Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti kadi e windande men hande Dental Dina TV an mo jeeyano ko jiɗɗo jeeyede hen o jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal. Hande noon windande men wattore 23 oɗon jangga hen laam tan jangoton heddo noon laamuji ɗi no ɗi mbayata e mbaadiji majji ko jangete e laam e hewde ko ɗo haadi Qur'an o dow ha less ko jangate e laam ɗo sa waɗi tan gadi a serti e majjere laam fof ɗum ɗo woni laamara ko ni wayata laamara wona laami arade ko laamara tan wiyete laamara noon indi nde wiyete laamara joni noon so adima e bindol ene wiye laam ayde laam hakkunde bindol wiye laam ko ɗum saabi nde janguɗa laam ay ko ɗi wayata ay ko laam e laam nden wiya laam o ko laam so adima hakkunde bindol ko laam wiyete so woni sara noon ko ɗo mbiyatama laamara alama wondi hay goto mbiyama laamara ay ɗo ko laam o e allifo ndendinɗa ɗo ko laam o e allifo ndendinɗa ɗo mbiɗa laam allif ay laam allif ay ko laam e allif ndendi ɗo wadde kala ko wayni wiyete ko laam allif so wayni ɗum ɗo ko laam ɗum ɗo ko allif so wayni inde nde wiyete ko laam colal ɗo ko laam e allif ɗo ko laam colal wadde ko jangete e laam e hewde yaltani laam e laamara e laam allif e laam colal o tan jangete Qur'an o dow ha less woodi ko laam walla laamara walla laam allif walla laam colal ɗe nayi tan goodi gasi ɗo noon andoto ɗo faamoto joni noon ɗum ɗo woni laa mawɗo laa tokoso ayi fof ko laa wonɗo so waɗi ni ko laa ko manggal laa tokosal anne ɗo so wayni ko laamara ɗo noon so adima e bindol wimo laam hakkunde bindol wimo laam sara bindol mbiyamo laamara alama wondi hay goto mbiyamo laamara so ni tawɗamo wayi ko laam allif ni o wayi mbiyamo laam colal ɗo ko laamara o wiyete ɗo kanko ay ko woni oɗo o woni gotum laamara ɗum de fof koye inde wotere laamara o moni so alama wondi hay goto ni o wayata o wayani laamara wattande bindol laamara ɗo ko laam wadde so adima ko yowani hakkunde bindol ko yowani sara bindol ko yowani alama wondi hay goto yowani so wonde allif yowani o wonde ɗum ɗo ko wayni yowani ɗo noon mbiyatama ko laam ɗo mbiya laam ɗo mbiya laamara ɗo mbiya laamara ɗo no mbiya ko laam e allif ndendi ɗo mbiya laam allif ɗo ko laam colal gasi ari arde ko jangate e laam Qur'ana dow ha less arab ɗo haaɗi ɗo mbawata ceta e ngal majjere wadde windande wattude 23 nde ko laam janguɗen hande laam noon e mbadiji muɗum laam nani ɗo ko laam nani ɗo ko laamara nani ɗo ko laamara nani ɗo ko laam allif nani laam colal nani wadde kala ko jiimi no wayni ko laam kala ko wayni ko laam kala ko wayni laamara kala ko wayni laamara kala ko wayni laam allif kala ko wayni laam colal wadde mi anda ko jangate e laam e hewde ɗo haaɗi hankkadi ɗo tan mbawami ɗum kalɗo windoyami janggat ɗum noon wadde e windande watture 23 nde ala ko janguɗen hen sowona laamara noon waɗana mbadiji muɗum so adima ko laam hakkunde bindol yowani ko laam sara bindol ko yowani
wiye laamar alama wonde hay goto seri ndi ko yowani laamar so wonde allif o wayini mbiyatama ko laam allif ay laam allif so wayni noon laamu ha gasa allif o falo hen wimo laam colal gasi woni laam mawɗo pular laam tokoso pular ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañi ɗon janggon ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko kollomo o walla on o jinggan on oɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal on jarama salam alhamdulillahi rabbil alamin